Ayyo wallahi ando hanen jirya dum tay gil pin barando bara hedo o dande no sulso ko wallahi ko no da am wedi dan non wallahi ha go ada yaay lewa non ala boppu mawdo watani non ça vide wodi moju men non ma sha Allah wodi moju e ceero no badda non wallahi jam tan ada selli madan tan en jetti Allah jam tan ni ma sha Allah baday gol mawdum kay ay joni ana yiyata ko de joni da fuddima majjudde ay mi hewan yaltu joni joni yaltan non jiya aduno yimbe jima jiya yimbe koy punition tan gon mi joni punition joni hay nay minute ndaroy joni suka be tan jahandaro ya kolton ma yew kolton ma ko wahen ko yitere ma wopta mi rena koyngal ma jungo ma yitere ma wop mi rena as joni asuburan ma kolton ma ko laabi temder ha asuka wana kolce de tan hay ana suburani kam e bone ana laabi kete laabe boyni do de woni bara way hay an hay min hay an la ilaha illa ko nana no weli ada no weli no ande kam maro ko wala ma ko men jomba ala ko wonni kam ko wawa haali ko men jomba demgal yaltinta dum demgal yaltini dum tan bone wada adu debbo ko debbo vrai debbo dirienki odo abutiam mera wa neke min ko gonnomi ko wana dewgal ko gération bodo fuddi ko joni dal mana jida ko meda yidida joni jimi ko meda yid joni ngandumi ko meda andude min meda sukunda dum ada resino dubi podini an o to ko matlatan anda min buri ko muze gowe ko gowe wala nanama gowe battumi do ayanjol mi natti do jud ndeysal ne kala tawda kam bara do ndeke curki gowe tan heewe beccamde mi halma gongo non rewbe potande wallahi potande wallahi barkina wallahi potande rewbe mi halma won mala dañe hen dum wadi rewbe so nawlidiram hen sahaaji goddo wona hirdi wi e jam gallam arta jam gallam wayri dum yidi jam gallam nangam taw non wona jam galle woni koy mum woni mal debbo mo laabani debbo mo ganda horma ele mooli Allah won gede nan ton belani safani wallahi gol saw ay anda su no wadi ko wete ko secret d'état wallahi secret d'état nen ton ay won rewbe ganda on secret no majjiri way ganda asunandi secret adandi dewgal so ƴaama ha nder normalement ina fonno waɗede école pour dewgal tan hadema resde kaka gorko wiyannaɗo école ɗo jangga wona ɗon hitande aɗa jangga ha ganda hakkeji ɗi ganda fodde nde debbo ne ko noon haade mum resede fonno ko wiyede école neni naata gona toon hitande aɗa waɗa couruji aɗa haalne ko ni mbatta jam galle ma welto ni mbaɗirta jam galle ma welto e ma ɓeydo jogade ma ko noon enen gandi enen mbatta ɗum asuka mbaɗen rewi école ndax mine hoorema on waɗa kam corrigé on waɗa kam corrigé a yiɗa silana e école goto e wawi neɗɗo noddirnomami noon ko jam yo jam yaaru yeeso nga majjani no mbame asso kanko e jeewo ƴettodir noon kam ɗiɗo ƴettu noon wona mi yiɗa noon ñande laakara mum mo wuuro ndax mbaɗandi gillam no mbaye asso wayan noon e jeewam gonɗo ɗo wayan noon e mum e kanko caggal noon yaari noon mi yiɗa leptude ndax min kam mbaɗan mi yata to kam jiɗɗo mo accide ɗum tan jin ala c'est pas bon joni systéme goota waɗi systéme o min systéme o ni min hoore mbeɗa yaadi en weeli kam hay sono musina hamni systéme o seebo systéme mo ganduɗa hono ma mbiɗa asu joni ko yo ar watto walade asu atan waalo asu kay joni ko hoɗi joni asu hoɗi a joni hoɗi joni oje par ce que hankadi wayno kortiri ni voilà c'est bon joni oga hay so wawa hurtade kañum woni mawɗo galle est ce que on wawata ardene waalo wala hoto ina aɗa waala ka yo Allah heeɗa men aya noon Abou Thiam min sa mbaɗa jooɗo mbaɗa pose horam question ndaada yiɗi kam walla yiɗa kam yo Allah heeɗa men dunomi jam antugade ni mbaɗɗa ni kam yooɗani an wino aɗa yiɗi an dari hen kaɓaɗa ha suka pindirɗa suka mabɓe mbaɗɗa hunde foof sa dattima ɗo joni a wiya yiɗa siɗani aɗa andi sa yi mbimami woppitat ɗum min mbaɗandi dewgal ko amour ala yiyam amour est ce que a jogoɗaɗo woppiroyde asu ayan noon Abou Thiam en ɓeyri habde en ɓeyri seerde wondi ko a woppi oga
kamɓe ƴamdunoɗa kamɓe desdiɗa kamɓe kumanda ñalawma goto kihir goto min kumi hakkude ma e mabɓe joni noon a woppi o ga tan ni mellet wellet yi lawol mum a noon mbiɗa aɗa woppa joni noon astune min kumi ko haɗa wiiɗa woppuya asu mi woppa asu saabu mbaɗa yiiɗi asu mo yiiɗa mi woppata ɗum o kadi mi yiiɗamo lorde jooɗo surtout o ka yiiɗa ɗum dal ala dewgal kam taw gonga ɓoggol ngol kam jiɗɗo iwa kala jiɗɗo ƴetta hayan kaydi ƴetta pawgal makko tampini sey mabo enen ɓe yewni komin ɓuuri min garɗo kay komin ɓuuri ni haɗa haalde de ɓima haɗa haalde de min hoore maari galle kono ala dokka jaltu enen ko jamadin ɓeydu jam nen a meeɗa wadde ko muusimi e aduna ha koto ko mbaɗɗa ham ɗo ko nen mi yiyani ko jere e aduna ha mbaɗɗa ko mbaɗɗa ɗo ko ko mbaɗi gacca galle baaba walla galle baaba mo gaccaɗi ngara keɓa ɗo jooɗoɗa tono wonade galle joom galle walla ko mbaɗmi kono harma en adresse kono en waɗi ko en wannoon ɓuri no yoɗirde holno yodirta min de min a waɗi ko ganduɗa hoore ma welani saɗa yinno ko welnoma ho ɗew ɓufti paɗe ko ari wimo walude o gaccanno waalo son gaccinomo ɗon min mi eggata kono ko ɓaade oɗon mbaɗi peeji mon oɗon kollo kon bonmbiniɗo oɗon diwa min ko joom galle ɗo jogui droit rewde joom galle jinmi ko keddami haalam gal kono gasmi jiɗɗa ko jabat walla hay sinno a fiya tam sa yiiɗi piya kam hay sinno a fiya tam sa yiiɗi piya kam ko en wannoon ɓurno yodirde mbaɗira kono noon min hannde aɗa accin mboɗo teeli mboɗo weeli kadi an a majjani no jahata a majja oɗon baba mum mbiyatan min wiyata o ay komin dogan ɗum ko ɗum ko waɗi jam gonnoɗe galle o ko ɗum o itti moƴƴere gonnoɗe galle ko ɗum o itti aɗa faami sa yii hannde ɗum ɗo woodi ko sibabuno ko kalɗa ko mbiɗa mo min gacci o tinno tan on nanino peeja men on nanino haala men ko wiyata hono daani hannde noon a ari a heɓiɗo a jooɗima min mboɗon to heddi e galle mo ganduɗa hoore ma komi gooto toon beerɗo to defama mi anda to deftama mi anda e ɓeɗa ndaarami ni mboɗo ndaarami hay ñettaɗe asaɗa wotto walla asaɗa sirto e keɓata an noon keɓa ɗo en jooɗoɗa gacca kam to est ce que ɗum ɗon ko hunde fonde wonde nen moɗo garalam ɗo walla rewde mi e bamna to hawsode famdiru hukuma ka ɓiɗɗo a heɓat lestam jinnaɗo ne yaɓay ma nde gummotoɓe toon mbimami ko arde hen mi wiyanima yaar gona ɗo caɓon mi wimono walla mi wiyani ɗo eyyi hay soko kimmi ko million ngaji milliard uji mi heeɓi kañƴe eko nandi muɗum min koyɗo gonata ɗo eyyi wadde kettoɗa toon eɓe gottoɓe noddotama ɓe kirtoɓe noddotama muɗum min mi fawani muɗum sa wi aɗa weeli a weelani so jinnaɗo ma yeehi wi rew caggal am rew caggal mum ka ɓiɗɗo yo heddo caggal jinnaɗo ɓiɗɗo fota yewtude caggal jinnaɗo min ɗon an a ittata kam e ɓoggol am a ittata kam to jinmi suurade ɗo saɗa wawi gara keɓa ɗo keɓa less koydam jooɗa somi ñaami a ñamat somi yari a yarat kono so wonti ko toon keddiɗa min mi wona tototo toon ala fof ko mbaɗata toon koyngalam nata toon ko hedde kaddi gurdamam ko ko ɗo jukkitami sene welma abbo yumma a jooɗo so welani guinnuɗa ko galle bamma heɓ toon te ka goto kamɓe ɓen toon sa ɗippi ɓe gurma ha ɗara kono sa jooɗima ɗo hay sa feeci goto meɓɓe cuusa dardem mi une toon hami ɗaata hami nandi cundi
ɓuri mi ara mi heɓa ɗo mi heɓa jammo jikkata o wadde gassi moɗo tampirem mbimi te jur kadi dabba mi wawa haalde ko jinnaɗoma aɗa jogui hen lawol wonde ɗo a faami kono kam ala lawol wiide mi ar mi joddo e ma e ɗo o mi joddo hay ɓe wonata e galle oɗo tawbode mi acca galle babam noon wadde heɓ galle baba moɗo o tampirem komi jinnaɗoma oto waram haala heɓ galle baba te jur kadi dabba a yiiɗa wonde ɗo okki fa galle baba ko noon mbiɗa nene eyyi fa galle baba mais won galle babam noon eyyi ko mbatta hono ƴeew ko tongu dasi ko daɗi ɗeɗi fof ma anta wona guiɗi de te a yewa himɓe te so mbeɗa haala sontora hon mi sontatimo ni gonɗa koye sontade ɗum mi sontatimo mi sontata hono aɗa boɗa yamnede heɗumi haalama so mbeɗa haalon fawel konngol a wawa wonde ɗo jokku heɓoy galle bama mi wonata ɗo eyyi min ko ɗon gona gandum noon aɗa foti andude oɗo ko holluma ɗo hen ko nene aɗa foti miijade hanki mbata wonde mbata miijade hande oɗo mo gonɗa nene andu kadi janggo ko arata caggal ko ɗum ɗiɗa mami yaa mi kañmin mbiɗa jogui galle sabu aɗa andi ɗum ngumi koye galle baba mami hoɗo galle baba ya fukki moƴƴi a jarama allah ko moƴƴi iwono koye ɗumtiɗo koye ɗumuti tampe wona ɗum de o bonɗo boraɗo ko ƴettuɗo bone makko mo fulle ɓiyamo yo arɗo ne sonto ham muɗum mo wawa tukkitade ndaare so darima hande wiide wadde piɗe liggiti oɗo fahibari oɗo fahibari omo wawi lanjumo wawi lañel taw noon holko waɗi ɓiyamo pour yo hakkude men yomin bonodir walla yo darone yawomi o dañono jalliri ha yeeso ko lawol ko mine makko wona hay ko dogmomi ko wi ko dogata ham ko mine makko o noon hankkadi yonti mi haɓay makko ha aduna futtini mi haɓay makko anani dak gila dewgal men huma hande meeɗa toon walade te wattimo lorde te mi yiiɗa ñande laagar mbaɗ ñawɗo ɗum ɗon e allah mi yiiɗa ɗum ɗon moƴƴi mami haala mo eyyi joni an seeranmo so allah jaaɓi an seeranɗo amna mammi joni kay an kay yaltoyan tan taw tan ana wiya woppi ceergal yani eyyi catana an qirrima an resi a wi mi woppi han kadi foti ko ceergal yani wona heddoto noon ko pour o nana e nofru makko o anda ɗo woni ɗo o ala e ɓoggol ko ceeraɗo mami haalamo ɗum eyyi haalamo ɗum so yetti wannamo ɗum vocal mam haalno a jarani wadde mabɓe kay min ɓuuri vocal mi wawa huccide makko mi wiyamo mi seeri waya kam mbiyamo mi seeri walla min ɓuuri vocal wona walla min ɓuuri vocal min kay so allah jaaɓi inchallah somi haali so ɓurtani mankata mi weltima ma mami haalama ceerno mi andirmo kay foof no yaadi inchallah eyyi mami ceerno mawdi nde kadi an ko mayannɗa hoore ko aɗa waɗodira ga astu e naggam e naggam ceerno mawdi ko yiiɗa wona amour ay ko ni tan mbiyata ɗum wona amour dewgal ko amour ɗum kam mami haalde sen certe oɗo garami noon ma raneru hay gonno raneru on woppat ƴeni goppuɗa ɗum allah woppuma holɗum sa woppi on allah woppuma yoɓe goppam min yanno fo woppam allah min hoto asu woppam tan la ilaha illallah woro kufna pamnanani abutama anda an anda to asu nangimi ɗo aba an nene gonɗo raneru o on woni yumma woni bamma woni fofma woni tuma wona nenam de woni kay wona nenam de ko lomti ko yummira an debbo powoma rafi on no yinma o lomti ko yummira o lomti ko o so asu leelino tawmi woyam wona gonga o hoto aybinoɗo o ala ko wonnanima e aduna holon oɗo ala ko wonnanima e aduna sa yiɗi gonɗa ɗo gonɗa pullo boɗeje coyi a faami de ko ɓirande makko e heddande makko wonma waade noon aɗa yara kosam mo ñamminma guertoɗe mo ñamminma tew gonɗo ranero hakkude ma e allah sa yi kam joni a yiyani hem changement ala changement suwa taw yaawi kala ko yiyama changement ko gonɗo ranero waɗɗum ranero gonɗo ranero wona kecce de ceereno ha para tan e joni o kamma maɗon sen ceeri o ha para ala probléme o dogam mbaɗen no mbaddanmi e makko ala probléme ñande noddi kam fof wiya noon ko maɗum mettu haalde noon o gocceta e makko tan mi haalnamo kan haala wallahi ma muus no mbaɗɗa hakkumɗa tan no mbaɗɗa ceere non min kam mbeɗa andi mam haal kam kono kam welata kam welata ma muus par ce que ko yaawo he canki tan hande yaawi
tara wawno kam wadde conseil gila mbaɗa wi mbaɗa yiɗi kamɓe ɗiɗi ɓe fof an e hoorema abou tian aɗa wawno kam wiide ƴettu arsu tan ala mi wiyata noon par ce que ɓe nawliraɓe ko mawno restoɓe kamɓe ɗiɗi fof ari kay annene ko a muñat tan mbaɗa noon wano ni sinno ko sago a serta a ɓaggat ɗon tan mi loram ala wona lorata tan ga saafo muɓɓa guiɗi jaaha toon ala ɗen hakke mi hattana mi yata saafo aɗa wano walla saafo goppa tawda e ara toon kanko ara te mi ƴeewi ha mi ƴeewi ndeke Modou bonani Seydou Ba tan bonniɗo Modou bonani Modou mais Modou kurko nehiɗ kurko nehiɗ te mbaɗane ɗaɓɓugol Jakarta nga KTP manda mbi on marque ɓuuri moƴƴo on connanmi Modou ka jiɗo yinnade Modou Jakarta dañatmi Jakarta ok ɗum kadi seebo anda bondanede moƴƴa aɗa andi dewgal walla ɓiɗɗo o sa nangi tan ko ɓiye wonata ɓiye ko ɓiyam sa nangani noon wonata mi nangi ko ɓiyam sa nangi ko ɓiye walla ma won ɓiye te so woni ɓiye ko mbiyata ko so doole donki yo doole keɓɓo janggo e jaam komo wawi walludema de ko heewi kono heddi noon an aɗa yaawi sayid ay ko gullata ɗo e asugo kulmi fof ko hada findi suba tan kadi mbaynoɗa hoto woppu to nangi ɗo to arsu nangi ɗo ɗo kay tan waylima ɗo tan taw kam may moƴƴi ɗo yo Allah ɓeydu jaam yo heɓ ɗum noon anani ceergal ngal yo Allah ɓeydu e mo nan ceergal ngal ɗum mo nan ɗum o nan ɗum kono kam a waɗi ko bonni noon kam walla waɗi ko bonni mi fumana mi waloyta ɗum ɓuuri bonde ñara hay ɗum no kayni bonni aɗan ɗum ɓuuri bonde par ce que kanko an a wawa waloyade a suusa waloyade mi suusa ko baroɗe goni toon noon mbiɗa kadi mbiɗa andi ko porba ɗen woni toon kono kay kanko debbajo o jaaɓi arde walade ala jarani ton nannan moon ɗo suudu goto tan keddirunomi ɗo mi tottiɗum asu asu ñede yontaka fof mo wawi kanko arde waala suudu ko hedde gurdamam asu tan yontede pour haala ka laaɓa moƴƴi wadde mbeɗen a famani mi faami wala faami ko mbeɗen yaa yo Allah wallu aɗani cewsa hir aɗani cewsa hir anda asu jogui cewsa hir waɗa kam tan no pucci watteni ay yo Allah waɗane jaam yo Allah waɗane jaam yo Allah waɗane jaam yettimema jangi nge yo Allah waɗane barke goram amin wallahi a duwima ɗo duwa boɗɗo fayde o defteɗo ɗo ɓooyiɗo ɗon la yimɓe jeeyi ha guitti hen hakkillaji ha cikki o restaki ay neɗɗo de ndesa sa mayanta hoddam jino o humanama hande ɗum tawi nen yime tan ko ɗi ɓuuri woppita wasa lora